Jetten bandiraɓe fulɓe nokkele ko wonno ko bandirawo moɗon Aïcha Sow, sadi mon ko toli ka jande adlan. Hande haray ɗen jangude alkula yanga. Joni noon e wino mase ɗen ko ɗe jowi, haray ko kanje woni A, E, I, O, U. On faami ɗon on ka. Joni noon sen ƴetti ya e A haray woni ya. Ya e E woni ye. Ya e I woni yi. Ya e O woni yo. Ya e U woni yu. Joni noon si ɗen daɓɓude haray konngol fuɗɗol ngol o wano ya, hiɗen wawi wiide ya wano yawre. Ye wano yela. Yi wano yirgu. Yo wano yolnde. Yu wano yuwal. On faami ɗon on ka. Joni noon e wino si ɗen fala poɗude, mase ɗen ko alifiyankon faweten e masal. Angal e heddiyankon e mase nayi heddide ɗen. Ɗon o haray woni A, E, I, O, U. Joni noon ya e A haray woni ya. Ya e E woni ye. Ya e I woni yi. Ya e O woni yo. Ya e U woni yu. On faami ɗon on kadi. Joni noon si ɗen daɓɓude haray konngol fuɗɗol ngol wano ya, hiɗen wawi wiide ya wano yaasi. Ye wano yeeso. Yi wano yiite. Yo wano yoora. Yu wano Yusufu. On faami ɗon on kadi ka. Joni noon si ɗen daɓɓude haray sagarawol wonnugol e alkula. Yangal hiɗen wawi wiide Yusufu e Yero yahi luumo yirgu. Yusufu e Yero yahi luumo yirgu. On faami ɗon on kadi. Joni noon haray ko ɗum maroɗen hande ko jange bandiraɓe fulɓe. Haray kadi e nde ɗo balɗe si Allah jaɓi ka jande ɗon. Winden jangen ɗengal men. Adlam ko bindi men. On jarama.